assalamu alaikum bandiraɓe, miɗa salmina kala ƴeewo Pinel TV ɗo gonɗon fuu ley aduna o, ley Mali e caggal Mali. Bisimilla mawɗon e émission mo wiyeteɗo kalden. Hande woni 8 mars, ɗum woni jeɗɗi e lewru 8 mars o, so Allah jaɓi ɗum woni ujunaji 2022 hitande muɗum. Nden no hande so Allah jaɓi ɗe annayi gajodirde mo darne rewɓe, ɗum woni kabaru 8 mars o. Miɗa wondi ɗo e Hawa Cissé kañum e Dieynaba Cissé, plateau o ka hande ka fuu Sissilankoɓe jeeyi. Nden no so Allah jaɓi hande miɗa annayi gajodirde mo hono no mbirumi noon kabaru 8 mars. Hawa Cissé, aɗa wawi sifande hoorema ƴeewa e Pinel TV? Jam wali. Mi Hawa Makki Cissé, mi moftinke me to pullo woni fuu e feeso wana pullo ƴeewoɓe men joni o fuu hande 8 mars mbeɗa jotaɓe fuu to wonɗo fuu mbeɗa jota on mbeɗa lando jammo. No mbirumi noon mi inde Hawa Makki Cissé. Mbeɗa association ngaji fa heewi notamment APGEC, ɗum woni association pour les droits, association pour la promotion des jeunes et enfants communicateurs. Donc e on association mbeɗa ngaɗa kulleji fa heewi pour que hakke sukaɓe waɗe respecté. Mbeɗa ngaɗa atelier ngaji, mbeɗa ngaɗa sensibiliser yimɓe mawɓe gonɓe ley gelleji. Saabi association o ana nokkuji fa heewi. Min jaati fadde warde e ko Bamako ko, saabi joni kambari jande an waɗi kanga e ko mofti ko min wonno présidente mum jaati. Donc mbeɗa ngaɗa kulleji fa heewi yaade e droit ngaji hakkeji sukaɓe. Mbeɗa Jeune Femme International du ɗum association international wana Mali tan ane pays ngaji fa heewi, ana ɓuuri pays ngaji temedere hande to min goni to. Mali ga jaati ana ya e fa 40 organisations. Donc ton en e hawran de 18 à 40 ans gonɗo ley hen fuu hakkunde 18 à 40 ans. Saabi mbeɗen e texte ngaji fa heewi sa heeɓi duuɓi sappo e jetti nden wiyete a wana suka. Donc il faut que jomum heɓa 18 ans au moins fadde natude yaade fa e 40 ans. Ton ɗum mbeɗa ngaɗa activité ngaji fa heewi. Ok. Mi faami sande. Bisimilla maɗa Hawa Cissé, le plateau Pinel TV. Dieynaba Cissé. Assalamu alaikum. Kala ƴeewowo min ɗo hande 8 mars. Kala fuu ƴeewowo min mi salmini ɗum sanne, mi landike jammo. Wona pullo wona pullo. Kala kettintoɗo min hande sana ƴeewomi. Mi no Madina wiri on ni Dieynaba Cissé mbitimi. Min miɗo ley association fedde ko wiyete fedde sukaɓe iwde duuɓi 12 yaade duuɓi 17. Fedde nde CCNJ wiyete. CCNJ du ɗum hono fedde mawde no kayre woni innirare. Fedde 5 goɗɗe ana ley mayre. Fedde APGEC, fedde Parlement national des enfants, kañum fedde goɗɗe kasen ana ley mayre mais kayre woni inna. Minen komi kaɓontode droit ngaji sukaɓe yalla no waɗe respecté. ɗum min gondi. Donc fedde nde du wana ɗo Bamako ɗo tan nde woni. Ende ɗo Bamako ɗo ende région ngaji Mali ɗi fuu. Suka fuu gonɗo ley Mali iwde duuɓi 12 yaade duuɓi 17 miɗe ngaɗa ɗum considéré. So droit ngaji mum waɗaka respecté, so ana waɗa ɗum ene fuu minen ka ɗum woni fedde amen nde wadde haɓanade yalla on ɗo wiyete hakkeji sukaɓe ana waɗe respecté. ɗum woni walde amen nde. Mi salmini on sanne. Ɗum fuu wana hollita darne mo e leñol fulɓe Sako Madre e Mali o fuu. Nden no bisimilla mawɗon dow plateau Pinel TV, on fuu on salminama. Nden no Hawa Cissé, ko woni debbo? Est ce que neɗɗo ana wawi haalde jaati ko woni debbo? Sabi sa wiya haalan haala debbo mo inna, mo bandiraɗo debbo, mo mammirajo, mo fuu hunde ko fuɗɗata le aduna fuu fuɗɗorde mum debbo. Hakkunde mum debbo to timirta du a tawan debbo an ton. Ko gatta fuu sa yiyay hen debbo aɗa hani darde hoorema. ɗum kay homo fuu ana andi ɗum fewi moribaɓe ɓe jaati ana haala mum wiide ko debbo woni hen fuu yaran yeeso. Donc debbo ana yurmo fe so tawi mo andi neɗɗo wana ɓiyiho, wana neɗɗo makko, somo yi ɗum fuu mo yurmoto ɗum, mo wallan ɗum. Donc so wiyama debbo ana wayi sikkam ɓoccone neɗɗo ana hani nangude ɗum fa gasa hayba pati sama pati few hunde heɓa ɗum. Donc ɗum mbawon wiide sabi c'est bien haala debbo hande. Est ce que eɗen tilo hande? So Allah jaɓi so mi mbi ka ko haale debbo ko woni hande journée o mum heeta fi. Nden no Dieynaba Cissé, ko mbawɗa ɓeydude hen?
ko haali ko ka sa wi a gaɗo définir ko ɗum debbo sala min kam mi yayi mo wana le dictionnaire wana ko nana min ni enne ko wawi wadde définir debbo fa fota e debbo parce que fi sa ƴeewi a nani inde de debbo ana tiiɗi wadde prononcé donc debbo kanko woni socle société kanko hunde fuɗɗirta kanko hunde timmirta sa nani famille sa nani yimɓe heewi debbo no sa nani haala développement ana haale yo debbo no kanko sawrata kanko haybata kanko janginta kanko watta fuu donc fey sa yeehi feyɗo aduna o fuɗɗiɗo gorko tagama mais wawali wadde ɗum ene sowona debbo taga so waɗi ɗum ene donc debbo ka sa wiya kaalowo ko woni ka a tilta ko jaati mais dayan ko min kaali hen seeɗa ko watta ɗum ene donc sa wi debbo yo douceur no o force no force gorko du fuu mo jiiɗa tabi binɗo na laatiɗo siki debbo woni caggal makko sona kanko tan goto ko wawa wadde ɗum en effectivement haala ka moƴƴi sanne mbiɗa miila ƴeewoɓe Pidel TV fuu faami hannde ko woni debbo goto fuu du ɓeyda hen ko wawi ɗo won fuu nden no ko saabi ñalande nde suɓana hinde rewɓe Awa Cissé min mi wiya so wiyama ñande wotere 8 mars ana wiye anaga pour que waɗe célébré kambari debbo ñande wotere heeta wadde célébré debbo sabi debbo ko teddinte noon sanne mais 8 mars wona tan sabi hande sa yalti hande 8 mars to jaaɗa to gollete fou a yiyan on fo anni ɓorni saya mum 8 mars to jaaɗa fe sa yeehi luumo sa yalti yaade luumo a yiyan ɓe a tawan fête ngaji watte ɓe taw ɓe kawran ɓe moƴina ñamduji ɓe ñama ɓe ɓama photo ngaji mais wona ɗum tan woni debbo no wona ɗum tan woni 8 mars o par ce que 8 mars so haalama ana hani ƴeewere wona kam mbaɗi fête o tan mais pour que ƴeewe salla arande joni changement huɗum waɗi est ce que hakke ngaji rewɓe ana waɗe respecté est ce que côté ngaji politique place rewɓe ana toon sen jeeyi assemblée na gouvernement Mali joni est ce que place ngaji rewɓe ana toon pati wiye worɓe tan won toon mais rewɓe ɗo ana hani wadde décision ngaji ɗi wona tan ɓe keddo cuuɗi ɓe defa ɓe hayba sukaɓe non a tawan rewɓe fa heewan toon yeehi école jangi ana faami ana andi ana wawi ɗum donc ana wawi ɓamde décision ngaji ko naati le hen fuu natan fa dande waɗan fa gasa donc journée o wona tan min paro min ɓorno karleji amen min jalta mais ƴeewe changement ko waɗi nden e joni droit ngaji rewɓe hakkeji rewɓe so ana waɗa respecté place ji rewɓe ley siège politique ngaji kane e gouvernement ngaji salla place rewɓe ana tawe toon ko woni toon fuu rewɓe place mum tawe toon amélioré leur place ko ɓe gatta fuu a tawan amélioration waɗama hen donc journée o ɗum fuu hani ƴeewere le journée o sikkande bilan watte golleji ko waɗa e huto ɓe goni e joni ko ɗum hani waɗere pour que amélioration waɗa pour que changé wona haala e les guelleji fe so an jeehi guelleji amen Maliga joni a tawan village ngaji fa hewan toon guelleji fa hewan toon a tawan rewɓe ana jogui jardin ngaji mum ana waɗa jaba e jaba ngaji e kuleji e tamatiji fa heewi ɗum ko heɓata e ɗum ko ɗum yahata defira itta hen coggu mum somoya so ɓingel ngel ñawi yaha e naba ɗum sawrira ɗum e on kalisi o mais sa yeehi ɗum fuu e journée o ni hani ƴeewere no pour que sala amélioration ana waɗa ɗum fuu effectivement haala ka moƴƴi Dieynaba ko saabi inde ñalande nde suɓana inde rewɓe ñalande nde min ka somi landama 8 mars o au fait rewɓe ene hani waɗede magnifié balɗe temettati e capantati gonɗe ley hitande ɗe fuu debbo tilta ko waɗede magnifié mais ɓe cuttike ñalawma goto o pour que fa yalla ana ande ana wayi hono sino joni en golli golleji meɗen en golli golleji meɗen en gaɗi duuɓi eɗen golla golleji me joni ka garen jottoɗen ƴeewen yalla est ce que ko golluɗen ko yalla hono hen ɗum worri hoɗi hen gaɗɗen hoɗi hen kanɗen wadde e hoɗo hen gonɗen hono no bilan ni ɗum hani waɗede ɗum woni koro 8 mars o par ce que ana anda golleji fa heewi waɗama mais 8 mars o c'est vraiment pour ande quoi hoɗi hen heddi waɗede faire le bilan
et magnifier la femme mais fati hedde tan tawe hondo wete hono no Hawa wini en onoto kadi leɗe ndefe jalen ngaden ɗum ene wana ɗum ƴeewen hoto droit ngaji ɗi hoto hakkeji rewɓe ɗi hedde hoto woni e hoɗum hani heddade waɗede fa yalla fa hande rewɓe aɗa ngaɗe respecté ɗum woni koro hondo wiyete choix ñande 8 mars nde ɗum min ka mi faami Kassin on fof on salminama hono no mbirmi no e dow plateau Pinal TV gonɗo hande woni 8 mars ñalande suɓanade inde rewɓe e haala maka Awa Cissé a memi seeɗa haala e droit ngaji ɗum woni hakkeji rewɓe an a debbo est ce que hakkeji rewɓe na teddina hande so mbeɗa haala hakkeji mi wawa wiide teddinaka sabi association ngaji fa hewan ton organisation ngaji fa hewan ton e ngaɗoɓe liite jamma e ñalowma salla rewɓe ana heɓa ko golla salla rewɓe place ngaji mum heɓe des bureau ngaji siège politique ngaji salla rewɓe to woni fuu ana wawi nanede hettine place mum waɗe respecté donc neɗɗo wawa wiide wattake respecté kamɓe effort ngaji ko golleji koɓe waɗi fuu ana hani eɓe hani teddinede ɓe gaɗe félicité kambari ɗum mais mi wiyani fuɗɗi mais fa heewi ana heddi donc e droit ngaji ɗi ana waɗe respecté seeɗa seeɗa mais fa joni action ngaji goɗɗi ana hani waɗede pour que to debbo woni fuu gonɓe ley gelle gonɓe ley e ville ngaji mawɗi to ɓe goni fuu salla so wiyama debbo kay droit ngaji mum hakkeji mum hokke ɗum waɗe respecté donc mi wiyan wonko waɗa mais fa heewi ana heddi hono hoɗum e heddi joni fa heewi ana heddi par ce que fa joni a tawan nokkuji goɗɗi an ton so e décision ngaji ana hani ɓamede fe ley galle a tawan debbo wattake consulté no a tawan chef de famille e abbiraɓe e ɓiɓɓe kamɓe ni woni ton kamɓe jottoɓe on décision après ɓe gara mais no laati fuu effet ngaji mum dow debbo wartata non donc e ɗi kulleji mum fa heewi an ton sa ana waɗe fuu debbo ana hani waɗede considéré donc ɗum fuu ana heddi ko watte meɗen lawol memen jottaki ta fo en jottata so Allah jaɓi inchallah Dieynaba Cissé hawa holliti ha haala makko wiide fa hakkeji won gonɗi to e rewɓe ne gaɗa ɗi teddinaka ko mbawɗa wiide kabaru mum ko haali ko gongono neɗɗo wawa wiide droit ngaji ɗi waɗaka respecté hakkeji rewɓe hokkaka par ce que organisation fa heewi woni toon e rewɓe koye muɗum du wonɓe toon jaati worɓe jaati walloɓe rewɓe kabaru yalla droit ngaji muɗum waɗe respecté ɗum woni wiyeteɓe he for she en mais fa hande ko heewi an tun ko waɗaka ƴeew sa ƴeewi ley localité ngaji gaɗiɗi au fin fond du Mali sa yeehi toon a tawan gelloy won gonɗi toon faces comme wala to alors que wiyama ne hakke debbo jaati cellal an hen cellal wona hakke debbo jaati ɗum ka ko taga fuu cellal hakke ana e hakke muɗum donc so cellal ana e hakke muɗum ne anne aɗa les localité fey sage femme voilà fey ses comme voilà hay goto fuu nane andi so wiyama debbo ka reedu e rimgol e ɓamede ɗum jokkodirta donc ɗewɗo a ɓami nokku fey ses comme voilà andi ɗum ka hakkeji waɗaka respecté wonko waɗade mais fa hande wonko heewi ko waɗaka nda ƴeewi ko haali ko du décision ngaji jogaji no ɓame les famille fey rewɓe gattake consulté alors que debbo o neɗɗo noon sa ƴeewi dow ko debbo jotto so miila ko worɓe yogaɓe an to fe so ngabbi dow kokowol na dow hunɗote gawra yiyata par ce que debbo jooɗi kañum yiyata ko watte ko kañum miijoto kañum watta ɗum henne kañum wondi sukaɓe kanko andi ko goto fuu hani décision hani ɓamenede so yaara yeeso donc so wona rewɓe ɓe gaɗe consulté ɗum ngaji honɗo wiyete droit ngaji maɓɓe waɗe respecté par ce que hunde fuu ɗo maɓɓe ɗo ƴaɓɓorto non o wini droit ngaji ɗi wonko waɗa fa heewi par ce que fesa ƴeewi texte ngaji honɗo wiyete loi Mali ɗi ana hani ley ley honɗo wiyete ministre en ɓe tawe sa ɓami sappo yon fuu taton ɓe yo rewɓe fuɗɗama ka ana wondi lawol fa hande donc so wona rewɓe gullito fa hande
yalla droit ngaji muɗum ana waɗe respecté wonko heewi ko waɗa mais ko heddi ko ɓuri hewde. Ok, mi faami ɗum sane. Mais Dieynaba, est ce que aɗa andi rewɓe an debbo, est ce que aɗa andi rewɓe e jinganɓe e inde rewɓe yalla fa ha hakkeji rewɓe ana andite na est ce que aɗa andi rewɓe mawɓe leydi Mali na caggal Mali e jinganɗe e hakkeji rewɓe? Mi wonɓe andumi seeɗa mi wona anduɓe ɓe fou surtout mi wona anduɓe ɓe e ley pulaako o par ce que sa ƴeewi fou enen pulaako meɗen o en digimɓini e alsilamako o sukaɓe meɗen fou en jaɓatano jangga rewɓe sukaɓe ɓe rewɓe ɓe jangatano ɓe kewano e jangude donc so neɗɗo jangali anda hakke muɗum anda texte ngaji so mi haali haala rewɓe waɗoɓe daraniɓe kaɓontoɓe yalla honɗo hakkeji rewɓe ana waɗe respecté ha o keyta an tum o illa ɓooyi wona joni de wona hande makko rewɓe ɗum o haɓanto yalla rewɓe ɗum ene muɗum droit ngaji muɗum no waɗe respecté Fatmata Siré Diaktedu ɗum o du ana hani tawede fewi pulako yimɓe pulako ana andi o par ce que o pullo e hoore makko o kaɓontoɗo hakkeji rewɓe ɓooyi du omo hen Sina Damba o du hono noon ɓe kaɓontoɓe hakkeji rewɓe yalla no waɗe respecté ɓe woni ko andumi e daraniɓe haɓade yalla hakkeji rewɓe no waɗe respecté. Ok, Awa Cissé wonko ɓawɗa ɓeydude? Joni tawi no wino ni mi ɓeyda hen inde Sira Diop hene maître Nadia mbeɗa mila yimɓe fa heewi nani haala makko wakkati goto ɗuma haalaji ɗuma procès ngaji ana wonno toon mbeɗa mila on wakkati yimɓe andimo kanko du mo neɗɗo omo haɓɓi kecci makko ko woni haala debbo hakke debbo na wallude rewɓe fuu omo hen mais min fadde am wiide ɓe fuu inde mum mi wiyan du les quartier ngaji amen dendeji amen ɗi a tawan rewɓe woɓɓe an toon ɓe andaka inde maɓe andaka ɓe andaka wona radio e télé goɗɗum mais a tawan kulleji fa heewi ko waɗi les quartier ngaji fuu eɓe immi eɓe haɓɓi kecci maɓɓe eɓe walla yimɓe hen donc fait so tawi ɓe andaka e comme hande journée homo fuu noon journée maɓɓe noon donc je vais profiter jotude ɓe wiide ɓe fa joni ɓe gaɗa continuer ko wondi ko. Ok, joni so hakkeji rewɓe haalama joni mi wara memde e côté sensible seeɗa ɗum woni est ce que hakkeji genre yimɓe garñaɓe rewɓe ko mbawɗon wiide kabaru rewɓe garñaɓe Dieynaba? Rewɓe garñaɓe woni ko wiyete violence basée sur le genre ko ana ɗum kana heewi de ɗum jaati heewi e Mali o jaati joni par ce que sa ɓami violence basée sur le genre ko rewɓe ko ɓuri hewde hen illa e worɓe ƴeew rewɓe ɓe worɓe ɓe ɓuri ɓe sembe calɗi e ley dewle eɓe piye hana sariya jaɓata debbo fiye feyi e alsilamako a hana dambitade debbo nde o ɓuri duuɓi jeɗɗi fuu a hana fiide o piiɗe gaɗoje muɗum en Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana woyi haalde wiya e hadisa goto mi anda de haala wiya sara fiya genda so waɗi ko boni sara yiɗi fiide ɗum fuu musoru muɗum kanuɗa ɓamude so piira ɗum a hana fiide ɗum juluɗe hay hande ne anni ɓuti a yiyan rewɓe mbarama feyi ɓooya sanne ko maître Nadia mo haalta haala muɗum avocat no daraniɗo yalla honɗo wiyete haqqeji rewɓe ana waɗe respecté ko ɓooya sanne ko won debbo gorko fiiwo fa calɗi makko fuu laati hono no cumaɗe yiite ni ɗum yo violence noon wona ɗum tan du feyi enen rewɓe ɓe ɓameten seɗe gaɗa ɓe golloɓe cuuɗi meɗen ɗiɓe hay enen en janggoɓe en golloɓe sukaɓe meɗen ɓe en ɓama neɗɗo wara tiiɗa e maɓɓe ou bien wara defana en neɗɗo o kanko du o debbo no e joppa on bandiraguel men gorel an ɗo yana e makko na bandiraguel men gorel fiya o ɗum yo violence basée sur les genre no ana heewi ana udi wona ɗum tan du ko heewi le pulako meɗen banggal violence basée sur les genre mariage précoce ko wiyete mariage précoce ko ɗum woni hurtinde debbo illa yottaki hurtade
so a waɗi ɗum fuu ana wayi hono sino hakke muɗum wonko wonton ko a waɗali respecté. Donc ɗum fuu yo violence ngaji basé sur les genres. Joni on ɗo wiyete e sariya mari debbo hana ɓaŋinede tanke heɓa duuɓi 17 nde ɓaŋinɗamo tawi o heɓa duuɓi 17 ɗi fuu won droit makko ko gaɗɗa violé. Mais ɗum yo sariya globalement ɗum yo aduna o fuu. Mais sariya Mali ko kañum na ɓeydi hen joni ka par ce que en fo en laati ke alsilama en fo en alsilamaku ɓe mbi joni ka duuɓi 16 normalement hana naɓude ɓiya hurtode tawi heɓa duuɓi 16 hay enenere andi pula ko satuji hurtode ila duuɓi 12 ila duuɓi 14 par ce que en mbiyan jomum yettike nde jomum yihi ɗum ene fuu timmi en kokkan ɗum gorko hay hana par ce que e ley calɗi jomum ɗi won kulɗum honɗum wiyete ko ɓe mbiyata organe ngaji mi anda no wiyete fulfulde ɗum no woodi tawan waɗaki développé gasa jomum wawa honɗum wiyete marde ɓeygol na jomum heɓan torraji sana wara fa rima na jomum honɗum wiyete rima de waddana ɗum ñaw goɗɗo hay ɗi hono muɗum watta so yimɓe honɗum wiyete texte ngaji ɗana wiya fati debbo hurtine tawe duuɓi 16 jomum hiɓɓayi na duuɓi 17 jomum hiɓɓayi nde gaɗɗa ɗum fuu ana wayi hono sino a waɗi violence basée sur les genres. Fami sanne Awa Cissé ko mbawɗa ɓeydude hen? Bon no mo haaliri no sa nani wiide violence basée sur les genres fuu ana heewi tellement que satuji sa nani saɗa e association ngaji ɗi saɗa jooɗi eɓe haala témoignage ngaji rewɓe an jaati ɗo joɗɗaɗa wulan fe a matay par ce que violence basée sur les genres an ton e nomo wirino ana heɓa worɓe dow mais ko worɓe ko ana jato rewɓe ko ɓuri hewde woɓɓe a tawan ɗum fiyete fa gite mum fuu ɓuuta woɓɓe a tawan ɗum fiyete fa heddo e piiɗe ɗe mais so wiya kurtuguna so wiya goɗɗum piiɗi wiyaka no mbirumi no debbo ana hani teddinede debbo ko mawnino kanko waddata sukaɓe sa wi suka sa wi mawɗo sa wi sekubaɓe almami e ko laati fuu fey sa wi président joni a tawa debbo woni inni ko debbo waddi mo on jogotomo famo mawna famo laato hunde donc so wiyama violence basée sur les genres min mi wiyande je suis contre sabi piya jomum barmina ɗum nomo wirino e piiɗi ana hen violence ngaji conjugale ana hen kuleji goɗɗi ɗo ana hen sabi so wiyama violence basée sur les genres fa heewi temgaji fa heewi hawri hen ana wawi wiyede excision ana wawi wiyede mariage précoce ɗum woni ko jomum hurtinte tawi yottaki ko directeur amen goto ana woyno haalde directeur promotion de la femme mofti omo wiyede so lemburu sami iwde lekki joni tawi ɓenday sa ɓami mbiɗa yara aɗo jan sabi a wawa ñamde ana haaɗi ɓenday a tawan huuɗe hecco jaati noon mais so ɓendi sa ɓilli seeɗa tan ndiyam fa heewi yaltan hen donc e woɓɓe an ton ana hurtina sukaɓe gila ana fanɗi fadde an wiide woɓɓe mi wiyan jaati ko heewi fuu e amen jaati e pula ko o jaati woni a tawan woɓɓe maɓɓe sa yeeli dogotoroji ɗi a tawan eɓe ni jooɗi sukaɓe noon ɓe heɓay fey duuɓi 16 ɓe gari ɓe ɓami reedu ɓe waɗan essayé rimde ɓe ronkan rimde donc kibe maɓɓe darta ko kasi ñawgaji fa heewi waddan donc violence basée sur les genres fa joni min gaɗan continuer wadde sensibilisation ngaji min gaɗa e atelier ngaji pour que yimɓe anda wiide de rewɓe droit mo ana hani teddinede patifié ana hani teddinede ana hani haybede yoppe le nokku lobbo ɗum ni jogimi famɓeyda hen sabi mo haalino feccere mum fuu. Ok mi faami hakkeji rewɓe ɓe mbiya du so debbo hurtinama joni hono no mbiɗo so neɗɗo ɓama debbo ɓamama joni yettike suudu gora ko wiyete ko fuu ko gorko waɗi fuu muñoɗa est ce que ɗum ana hani waɗede kase? ana wiye muñal so wiyama muñal wona debbo tan hani muñede noon mais ko laati fuu kurtugo ana toon divorce ana toon satuji a yiya woɓɓe kambadi pati waɗe divorcé sabi so yalti fuu société amen wiya ne jiiɗa fuu ƴewmani o enna woni kurtugo makko boni ƴewmani omo jogui sukaɓe gori ko ɓamoyi neɗɗo goɗɗo ƴewmani natiri yaltini kambari ɗum ɓe mbiyan ɓe muñoto muñalngal ko ɗum sektoto hen dogotoro na
Allah faddana en ko boni kasi ko ɓuri mayde jati donc muñal an ton so wiya muñal kuleji goɗɗi an to ana muñe mais wana violence wana ko muñete no haaliri no li islamagu jati debbo hana fiyede donc violence basée sur les genres na violence conjugale sabi ɗum violence conjugale no muñal an ton mais muñal dow kuleji goɗɗi no wana dow piiɗi kayre effectivement mais Dieynaba e haala makko ka on holliti wiide violence basée sur le genre wana rewɓe tan est ce que worɓe ɗum ana garñe worɓe ana garñe jaaji honɗo wiyete won worɓe wonɓe toon ɓe droit-ŋaji mum waɗaka respecté mais no fanɗi par ce que ƴeew sa ɓami honɗo wiyete worɓe ɓe kamɓe jaati gaɗi droit-ŋaji ɗi illa arande kamɓe gaɗi droit-ŋaji ɗi donc ganugol maɓɓe kamɓe no heewiri fuu heewata fa fota ganugol ko rewɓe ko par ce que ɓooya ko droit-ŋaji debbo fa sefo fa konngol mum nane na fa rencontre de debbo wiye wara haala ɗum joni fuɗɗi donc sa ɓami honɗo wiyete hono ɗum wiyete rewɓe dow rewɓe temedere on sa tawi honɗo wiyete sappo yon ɓe garña sa ɓami honɗo wiyete worɓe temedere on a tawan goto garña garnugol rewɓe ɓuri hewde illa e garnugol worɓe garnugol rewɓe kande yiya fuu eɗen jiya yogaɓe fiyete hen yogaɓe warta hen mais fuu jooɗoto e ɗuyene muɗum hono no mbiruɗani mbiɗa muñal gonga jaati neɗɗo an hani muñude par ce que so neɗɗo muñali fuu heɓata ko janta sa muñali de a mursan mais muñal dow piiɗe muñal dow violence muñal dow wargol ɗum wona muñal kasen nde ɗum ka goɗɗum kasen ɗum hani selede hani violence fuu no hani selede violence fuu min kan contre muɗum wona violence verbal wona violence conjugale wona violence honɗo wiyete basé sur les genres par ce que violence moƴƴa hunde fuu ko haali joɗɗen kaalen bildata so yettike fa violence an hani selede par ce que woɗa mais miɗa miila worɓe kewɓe ɗo no wiya eɓe garñe sabi kam e yaagan haalde haala muya par ce que gorko so wiyama joni fuu min ɗum genna ana fiya kanna genna ana yaagi ɗum ɗu no woodi no woodi effectivement nden no joni hoɗum saraɓe hani famde par ce que a tawan tiiɗalla kewɗi debbo heɓan na tawan suudu gorum na gila éducation muɗum gila jomum na fanɗi kuɗɗe kewɗe mo e rewɓe suusa haalde joni no mbiruɗa ko min mi wiya nde saraɓe ana hani andude wiide ɓinguel fuu yo ɓinguel so jomum laatike debbo na so jomum laatike gorko ɓinguel fuu yo ɓinguel mais ana wiye so min kurtike rewɓe so kurtike fuu yaha nokku goɗɗo mais gila ana fanɗi éducation koɓe hokkete ko no worɓe ɓe waɗirte éduqué no kamɓe du ɓe gaɗirta éduqué no henna mi wiyayi côté sembe sabi sembe ko worɓe jogi minen min jogaki mais côté hakke sa nanni ɓiya gorko école nannu ɓiya debbo école so kanko mo faami inniraɗo jaati mo janginan ɗum mo jangina inniraɗo mo jangina miraɓe makko so kanko ɗum o hurtike mo janginan sukaɓe makko donc no message ko min mbawmi wiide mi wiyande debbo ana waysi kam ɓoccone mi haali ɗum laaɓi fa heewi sabi mbeɗa tinniti hen debbo hana fiyede hana waɗede violence fuu hana waɗede violence ngaji goɗɗi ɗum han ton en kalata haala mum sanne ɗum woni violence psychologique justement nde yiya fuu aɗa yenne aɗa wiya kulleji fa heewi immiɗo fuu ño'ete no laati fuu feeso neɗɗo so yiyata barmuɗo mais Allah andi sugulla ko woni mum ɗum a matta fa wiyede mani iwi hen na mani waɗi crise piqué sabi Allah andi ko woni e reedu jomum Allah andi sugullaji ko woni mum donc sen haali haala violence physique en haalan haala violence ngaji psychologique ngaji ɗum en haalan en kallan saraɓe en kallan worɓe en kallan hettintoɓe gonɓe société ngaji ɗi fuu en kallanɓe ɓe teddina hakke ngaji rewɓe koɓe hokkata gorko fuu ɓe gatta hen place debbo par ce que ko debbo naati hen fuu natan fa dande waɗan fa gasaru mais Dieynaba e société ngaji ma tawi tan sa to fayi so hono no mo wiri no joni violence psychologique o ɓuuri hewde a tawa yimɓe kewɓe a yiyan jomum a wiya an tawan ɗum neɗɗo mani hunde makko fuu na gasi na torra fuu walla e makko sabi mo haalta
ko marte ko dumi da mila dum du wonko bonanda mawdo waddanta joom violence psychologique min ka sa landike kan mi wiyan violence psychologique min ha mi noddero mo jaata violence silencieuse parce que neɗɗo matata kanko ɓuri violence ngaji ɗi fu bonde parce que violence sa ɓami violence physique ɗum e calɗi ɗino na wawi sawrede na wawi sellude yimɓe na wawi yiide mais sa ɓami violence psychologique ɗum yo hoore non matatake du an ka aɗa tawa nde jeeɗa fu aɗa jooɗi aɗa woyra wonki ɓuɓe nde jeeɗa fu a ñawɗo a yahan docteur jaati docteur en calɗi ɓe ka wiyan wala ko woni ma tawan violence o e hoore ma woni ɗum du sona jaha to docteur mum e ana woodi mais andaka honno docteur en heddiɓe andirani violence psychologique kana ɓuuri violence ngaji ɗi fu bonde min ka sallandika par ce que violence o mo andaka a yiyata neɗɗo de pewtodira e muɗum mbiya o ka violence psychologique woni muɗum par ce que a matata hay hunde ko matata ne hunde ko a andane hono hen jaɓɓitortoɗa ɗum a wawano parce que yimɓe kewɓe du wiya ko woni hoore du ɓe miya tawa ɗum penena ɗum ɓe nangirta ɗum juuɗe ɗi quoi ɗum du no woodi awa ndenno ko wiyete ko ñande 8 mars tan gorko hani wallude debbo na a yiyan worɓe ɓami photo mum ala defay hono jiiruɗa ɗum min so mi yi hono ɗi fu ana jalno kaya sabi message woni caggal mum debbo ana defa du lundi comment dire lundi fa dimanche de janvier à décembre donc journée 8 mars tan worɓe yalta ana ɓama photo ngaji ana wiyede meɗen ni katine meɗe defa meɗen ni ya luumo meɗen ni socca sallah wallugol mi walla guende am mais fey comment dire ana hani gorko jaaɓe ana hani wallude gendu e golleji mum e defugol mum e entretien ngaji cuuɗi par ce que no laati fuu wona kanko tan ñamata sukaɓe ana toon donc message woni caggal mum e min jiimi ɗum fuu jaleɗe nangan kan mais yimɓe ana hani famude wiidede c' est vrai que debbo ana golla ana defa ana lonna ana wuuta ana socca nga gorko du ana hani wallude ɗum satuji e golleji mum feeli alisila makal jati ana hen donc padi domen seulement ñande nde 8 mars ɗum woni ñande nde jetti mois mars ɓe yalta wiirede ɓe walla jomum na ɓe ɓama photo ngaji ana jalli nga hana Dieynaba ndenno a mbiɗa a gugandi ndenno tonton 8 mars nde tan defata nahuɗo est ce que ɗum hani tonton wona 8 mars tan defatete tonton ka hi forcino en fait worɓe ɓe paama e kullel gotel ka min ka miɗe miili ɗum illa ɗo éducation illa jomum pamarillo ɗo hani fuɗɗude ƴew enen mi yiyata pulagude mi wiyan malien en jaati sukaɓe rewɓe worɓe en pondinta golleji muɗum suko gorko rimete nde heɓi 3 ans fuu yahan fiya e ballon yahan yiiloyo faa waata warta cuuɗi wiyetake fe hunde hay debbo o illa no heɓa duuɓi 5 ya sodne am najini ya sodne am tamate ya lawƴoy kaake ya waɗa ɗum ene tan cukalel gorel ngel an jooɗi ɗon hecci dewel ngel wiyetake waɗa fe hunde haya illa ɗo éducation ɗo ɗum fuɗɗata serde ƴeew an cukalel a wawa gollude a cukalel gori a wawa gollude inema wawa widema mbuwa cocca inema wawa widema lawƴa inema wawa widema fe hunde sa ɓami debbo a wallata ɗum no a wawa wallude ɗum par ce que ana e hoorema gorko gollata debbo hani gollude hay enen iniraɓe enen kaybata illa ɗo sukaɓe ɗo feesa en pondinali fuu mbiyen sukaɓe worɓe ɓe walla rewɓe ɓe kammari a gorko hattama wadde ɗum min mbiɗa miccito miñan gorko o par ce que mi e junngo mamma mawnumi mais miñan gorko e junngo innan wonno o bamban miñi ko jokkuɗo e makko o wuwan gawral innan o soccan hande duuɓi noogay o jogui ka mbiɗa andi feesa o heeɓi duuɓi 25 o ɓami debbo wuugol e soccugol toratamo few hunde o waɗan par ce que ina makko wiyayi gorko watta ɗum ay to éducation to watta ɗum en donc mi haalnan worɓe ɓe tan wona ñande 8 mars nde tan neɗɗo hani wallude gendu surtout ɗo aduna o waɗi modernisé joni ɗo rewɓe jangguɓe worɓe jangguɓe an gorko a yahan golle min debbo mi yahan golle ɗo e an yaade golle de 6 heures wari ni fuu tan gorko ka kañum ka immiki landiniki ɗo e muɗum immade landinade debbo tan immiki illa 4 heures satuji immoto moƴƴina taƴi koɗe sukaɓe mum
landina sukaaɓe muɗum ɓe yaha waɗa ɓe déposé école tilo warta ɓama kaake muɗum yaha kañum golle hatta so warti kasen tan kanko gorko fu 16 ɓe jippotode mais so ɓe garti kanko debbo kanko humonto hirande tan gorko ka kañum ka ko watta fu ana jooɗi ana ƴeewa télé mum na ƴeewi sakira e mum hay ɗum ne hana fe alsida magal so en ɓami en ƴeewi ngal sallallahu alaihi wasallam ana waɗi prioriser gorko walla on ɗum wiyete wana walla gendu e ley golleji ɗi par ce que debbo wawtata ɗum kañum tan gooto sa yoppiri ɗum debbo a gaɗowo éduqué a gollowo a gaɗowo ɗum ene ga a jaariro ni to ana heewiri debbo sanne donc fa worɓe ɓe wallodira e rewɓe ɓe ana haani ana foti ana ŋarɗi effectivement Awa Cissé so haala 8 mars wiyama fuu wana so wana rewɓe tan golloɓe ɗum o golloɓe jogiiɗo men golloɓe ɓe en jogii cuuɗi jooni ɗum woni golloɓe amen wiyata e Mali ɗo enema Barakela kamɓe du ɓiɗa miila darde maɓɓe ɓe jogii darde sannde e galle sako madere jooni debbo ana golla gorko ana golla tawan kamɓe ngoni cuuɗi kamɓe gollata ko mbawɗa haalande e haalande men kabaru ɓe rewɓe balloɓe men cuuɗi min mi wiyande ɓe yimɓe noon ɓe yimɓe hono amen donc hakkeŋaji maɓɓe ana hani teddinede sanne sabi sa yii jaati ɓame hono Bamako en joni a tawan beete gorko landinto yaltan debbo landinto yaltan kamɓe heɗoto gueɗe sukaɓe ɓe wuuta ɓe lawƴa ɓe defa ɓe ñammina cohlukoy so eɓe yenne woɓɓe maɓɓe jaati ana fiye ɗum woni ko hana jaati donc so wiya 8 mars so wiya e jettimboyi wana rewɓe golloɓe ɓe tan wana rewɓe janguɓe ɓe tan mais rewɓe fuu aɗa golla a yeehi école a yaha école aɗa golla les bureau ngaji aɗa waɗa voyage na aɗa walla yimɓe golle mum na a gollowo noon honno mbiruɗa no fuu ana le 8 mars so wiya debbo kay tan debbo ɗuma hana différence hana wattede hakkude mum mais ko mbiyami tan rewɓe joguiɓe golloɓe eɓe hani gadde ɓe considéré ɓe teddina ɓe hayɓe hakkeji maɓɓe sabi sa wiyoyi joni an hakke ma ana hani teddinede hakke ana hani teddinede mbeɗa jogui hakke miila wiide gonɗotuma o du kanko du mo neɗɗo no kanko ɗo mo jogui hakke honno joguirɗa no donc aɗa hani wadde mo considéré teddinamo hayɓe hakkeji makko donc eɓe jogui place jaati ɓe hono amen no min fuu min gotum saabi min fuu min rewɓe Dieynaba ko mbawɗa ɓeydude hen komo haali kon gonga so wiyama rewɓe tan fuu naati o gollowo juuɗe yo o gollowo bureau yo suudu tan o woni o gollata yo o honɗo wiyete o lonnowo yo so wiyama debbo tan fuu naati min kam mbiɗa miila so wiyama rewɓe ka fe worɓe ɓe naati hen par ce que so wiyama debbo ka debbo woni inna debbo woni ana wawi latade babba par ce que won darɗe kewɗe ana toon rewɓe darini e cuuɗi ɗi fe sen kalal fuu eɗen andi eɗen jiya donc so wiyama honɗo wiyete 8 mars on parle que de toutes les femmes sans exception aide ménagère inclus fuuna hen quoi donc hono no hawa haaliri ni enen eɗen kaɓano ñande fuu mbiɗen de ɗuyene ngaji men waɗe respecté droit ngaji men waɗe respecté kokkeɗen hakkeji meɗen fa hiɓɓa hay kamɓe wonɓe to meɗen to ɓene satuji en kiɓɓinta hakkeji maɓɓe wooɗa so neɗɗo ana haɓano hunde fuu fati yeggita kañum du waɗa devoir muɗum par ce que so kalɗa haala droit fuu a haalan haala devoir ɗum yo hakke an mais an nde huɗum kanɗa wadde est ce que ko kanɗa wadde ko est ce que a waɗi ɗum donc ɗum jukkodirta kaɓonɗa kokkeɗa ɗumene maɗa droit ngaji maɗa hay wonɓe ɗumene maɓe andu kokka ɗum e droit ngaji muɗum ɗum woni devoir maɗa donc so wiyama 8 mars tan toutes les femmes sont incluses sans exception ok ko mbawɗa haalande rewɓe gomɓe Bamako ɗo ennema surtout Mali surtout gomɓe Bamako ɗo ennema fiyoɓe golloɓe maɓɓe na jennoɓe mum ko mbawɗa haalande ɓe rewɓe patti ene miila illa nde puɗɗami haalan ka nde mi haali mbimi min ka violence ka wana violence o yo verbal wana o haala wana violence o physique yo piiɗe wana haala violence psychologique violence ko tawa fuu woɗa donc enen rewɓe wonɓe Bamako ɗo ɓe golloɓe ɓe garɓe fa ɓe mballa en par ce que an a gaɗiɗo occupé a johowo golle a naɓowo sukama école sukaɓe ma sawi tan sukaɓe ma jaati pammaɗoɓe
kamɓe haybata ɗum muñinde ɗum tan gatta so jalta jaha golle kamɓe ngoni ɗon kamɓe laatto honno ɓe ina muɗum ni hay o so a wari ndaara fiide ɗum na ndaara yennuri ɗum na ndaara wadde ɗum hunde arandi ɗum ka woɗa e gasayno o garɗo fo o walle an ka ko a ɓeydanayimo fuu a hana ɓuytandemo donc kananmi rewɓe fiyoɓe golloɓe mum na yanmaɓe golloɓe mum ɓe acca golloɓe maɓɓe ɓe gatta ɓe hakkude tew maɓɓe e ƴiƴa maɓɓe par ce que ko bamana wiyata ko doode ɗum ɓen yo sahira e maɓɓe warɓe wallude ɓe donc ɓe tinno hen violence wooɗa. Awa Cissé min jaati komo haali ko ni mbiyammi sabi joni so a gollo a yehi to gollata to supérieur ma patron ma so immike joni yennima a wari tan a waɗay fe hunde a waɗi golle ko kanɗa wadde a hollimo somo yennima joni weltama non on jaha on mbiya nde o kay kananke omo jogi kananka kusanne omo fukinina omo yenna kam mi waɗay fe hunde mais sa joni ka milike so tawi hono mum gatta mo jogiɗa suudu ma o est ce que ana moƴƴi so an jaati a yennirama no weltama a waɗa nokku fudduko fa mbiyade a waɗa démissionné na woɓɓe jaati ana wawi wadde plainte déposé par ce que nokkuji an ton to ɗum fo wawi waɗede mais so an gonɗo to ma to a waɗi hono mum ɗum donc aɗa hani milade wiide ko an gatta ko moƴƴa somi yiiɗa hunde fo pati mi waɗa hono mum neɗɗo goɗɗo donc kanko ɗum o ɓijananno miiloɗa wiide andu jungon neɗɗo goɗɗo gollata kanko no joɓirteɗa no kanko ɗum noon mo wari golde mo yoɓe salla omo wawi wallude saraɓe makko salla omo wawi latade autonome mo waɗira kuleji makko goɗɗi kanko e hoore makko dépense ngaji makko donc no laati fou miiloɗa saɗa yiiɗi hakke ma teddin hakke jananɗo effectivement Dieynaba Cissé ko mbawɗa haalande rewɓe aduna fou ya Allah fa goto fou ana tinno wawi an yettade rewɓe aduna ɓe mi fuɗɗiran rewɓe wonɓe fin fonɓe surtout pulako meɗen o marina pulako men o yiɗa jande fe jande ko nde tawa fou so nde école so nde qur'ana so nde madrasa jande fertinan hakkille neɗɗo hay enen ne jiiɗa jangude so neɗɗo janngayine won darɗe an to wawa hedde fe so jiɗɗa wawa hedde tuundi ko pulako woni mum joni ko wayde men jangude o ana hen mawɗo jum fou e ley hen woni donc kananmi rewɓe tan surtout rewɓe fin fonɓe ɓe naɓa suka e maɓɓe ɓe école ɓe tinno no ɓe gatta fou ɓe cuuma juuɗe maɓɓe ɓe cuuma koyɗe maɓɓe suka e maɓɓe ɓe naɓa ɓe école en plus sa jiɗɗo fa kaɓoɗa haɓo honɗo wiyete yalla droit ngaji rewɓe ana waɗe respecté fa puɗɗira illa base woni hoɗum hen illa éducation sukaɓe pamarɓe ɓe to illa toon kollitaɓe égalité gaɗa égalité kañe égalité des droits ɗum woni ko kanɗa honɗo wiyete ɗum hakke gorko o kañe hakke debbo o fuu laato goto wara cot mais sa wihi équité fou ɗum woni ko goto fou warata fou hokke équité woni joni masalan so rewɓe ɗiɗon joguiɗa rewɓe ɗiɗon ɓe oyo cewɗo oyo ɓutto yimɓeɓe ana miila so wiyama équité fou ɗum woni sa soodi métre 4 a sodni cewɗo métre 4 codna ɓutto o ɗum métre 4 ɗum rewɓe ɗiɗon ɓe fof podde wona ɗum woni équité équité woni cewɗo o codna ɗum métre uji ko heeta ɗum ko métre uji 3 so ɗum heetama fou kokkamo métre uji 3 ɗi ɓutto mo joguiɗa o aɗa andi métre uji 3 heetama kanko métre uji 4 so ɗum heetamo codna o métre uji 4 ɗum woni équité donc fa gaɗen hakkude suka e meɗen ɓe illa ɓe pamaroy gaɗen égalité des droits hakkude maɓɓe gaɗen équité hakkude maɓɓe goto fou ko handi hokke en plus de cela sukaɓe ɓe ekkintinoɓe wadde participer e décision ngaji famille ɗi wona an ka an woni gorko suudu hono no babiraɓe men ɓe gattani babiraɓe men village ngaji to no gattani kañum ka honɗo wiyete coodo kadle julde na wonko waɗata ɗum ene o noddata suku makko o wiyede mani mbiɗa jogui hinde mani yalla basin ɓuranima na yalla ɗum ɓuranima na vaccine ɓuranima na yalla ɗum ene ɓuranima yahan soode tan wadde wara hokke satoy tawan suko yiɗa ɗum donc lando tafon a mani hoɗi hen jiɗɗa na hono hen kanirɗen waɗirde hunde mani ne par ce que adnoɗo gonɗen joni ɗo modernité woodi effectivement modernité woodi donc fa jaren nden arandere ana gasa mais joni gasta
joni gasta amin sanne donc rewɓe tinno jangina sukaaɓe mum ɓe wona sukaaɓe worɓe tan hani janginede sukaaɓe rewɓe worɓe fu potu jangine so wona janga so keɓa diplôme ngaji ma anda no aduna o wurri anda droit ma neɗɗo mo janga e jaati yogaɓe hewɓe antu rewɓe ana gaɗe droit mo ana ɓante saabi anda droit kañum hoore mum anda droit sa anda droit ma ne aɗa wiya droit ma kokeɗa a wiyata kokeɗa donc ɓe tinnoɓe janga ɓe anda hakkeji muɗum yella ana wawi gullitade pour que waɗe ɗum yani pour que droit ngaji muɗum hokkiteɗo ok haala kam o isanne Hawa Cissé ko mbawɗa haalande fulɓe aduna o e konngol seeɗa min to rewɓe woni fuu mbeɗa jota ɓe tawi les villages les gelleji ɗi les ville ngaji ɗi to ɓe woni fuu mbeɗa jota ɓe mbeɗa wiya du golleji ko ɓe wondi ko ɓe haɓa kecci maɓɓe fa joni hakke ngaji maɓɓe ɓe dara ɓe anda ɓe dara ɓe anda ɓe dara hakke ngaji maɓɓe teddine gonɓe les ville ɓe gonɓe les galleji maɓɓe golloɓe e garoɓe to maɓɓe fuu ɓe teddina ɗum saabi sa yiɗa hunde yotte pati wan goɗɗo minen dara du honno mo haali honno Janaba haaliri no sukaɓe kessatoa e cukaloy goroy na cukaloy dewoy no laati fuu naɓe ɓe école fison nawata ɓe école franco arabe ngaji an toon janginonɓe saabi sa jangay a andata sa anda du yimɓe waran waɗan ko muuyi a wawi wiide on a wawi wiide on saabi a anda ko non so neɗɗo anda kay c'est a anda tan noon joni kay donc mbeɗa jota ɓe koɓe gondi ko ɓe gaɗa continuer fa gasa e hande journée rewɓe fuu noon wona sukaɓe wona mawɓe sa debbo kay tan journée ma noon mbeɗa darda du ɓe gaɗa éduqué cukaloy guila no fandi cukaloy goroy nde kay so mawni fuu li ambiance ko mawniri ko no jangiri noon hana violence ngaji goɗɗi an toon fiide rewɓe na fiide sukaɓe natrini hono ɗin kuleji fuu ɓe gatta donc ɓe gaɗa ɓe éduqué fa gasa salla violence ngaji no laati fuu iwa e pays amen o fa laaɓa wona pays o tan nokkuji ɗi fuu iwa hen fa laaɓa donc mi waɗan profité mi waɗa ɓe souhaité et bonne fête bonne célébration de 8 mars Allah holli en hitande wonde 8 mars goɗɗo so Allah jaaɓi Allah holli en ɗum fuu ɗon e 8 mars goɗɗo fuu tawa hakke ngaji maɓɓe fa heewan toon waɗama respecté 30% ngaji komin jogui e politique ngaji ɗi siége ngaji ɗi fuu ɓeyɗo sa yeehi to gollete ngaji pati tawa tan worɓe tan won toon a tawan rewɓe du an toon janguɓe anduɓe ko watta wawɓe golle du fa gasa inchallah miɗa miila message o nanama nden no ƴaƴawɓe Pinal TV ɗum wonno komin joguiɗo ɗo hande ko e dow plateau Pinal TV Hawa Cissé kañum e Dieynaba Cissé goggammoɓi nden no miɗa miila goto fuu heeɓi hen famalla nden no ko waɗi hande sumen noddi sukaɓe rewɓe dow Pinal TV hollitidde tan wona mawɓe tan hani e famde ko woni debbo na ko debbo hani wadde ɗum fuu yo hollitude darde sukaɓe e janggo hono janggo warta hono janggo latto ɗum fuu hollitude hakkillaji ko sukaɓe rewɓe jogui hande ko yalla faham aduna o yana yara yeeso nden no min salmini kala ƴeewo Pinal TV min salmini réalisateur en ɓe e mi salmini du Aïcha Couture ñohanɗo kan sa yama 8 mars o mo salminama sanne fa feewi nden no lanɗo hollu en hono muɗum so Allah jaaɓi inchallah yen jiima wuuri kasen